Bangira non kunu fa be ko yena moxo tanna. Ado hannde, men arayno ɗoo. Yimɓe ɓen ko ɗoo nanngaynoo liƴƴi. Ko leɗɗe sukkunoo e ndee heneere ɗoo fow. Hay rewɓe ɓen werlotono paleeji maɓɓe nanngugol liƴƴi ko ɓe defa. Ado hannde, noone dimɗe e tabateeri fow no heɓotonoo ɗoo. Taku, kobo kobo, kono jooni fow bonnaama. Ɓe taƴitii leydi ndin wattii ndi parcelleji yeeyeteeɗi. Mun fera, magasin ye bara wa be xomma, wo yati be birin xomma ba wuri na kam birin tixene ka birin tixe banke ti denna. E bara bere soxo. A birin Laamu ngun no faalaa hettude ndee nokkuure. Ndaaru, fow no taƴaa keeri keeri fii yo kuɓeeje darne e mayri. Ko ngel tummbel ɗoo tan heddani koohooɓe nokkuure nden. Men anndaa nde ɓe arata fii bonnugol ko heddii kon kadi. Satteende nden ɗoo tigi tigi ko caɗeele ndiyam. An e ɓiɓɓe maa hiɗon waawi wuurude e hoore oo alhaali? Hannde ko maa yahaa ka saare fii heɓugol maaro, liƴƴi e ndiyam ko yaraa e ko lootoɗaa. Ɗum waawaa gasude wonande ɓeynguure fow. Ko sabu ndee satteende waɗi haa rewɓe ɓen fiɓi yahugol asoya lamɗam fii yo ɓe waawu wurnude ɓeynguure maɓɓe, ɓe heɓa ko ɓe wallitora e faaleeji maɓɓe. To Guinée di ya kana mone na mbirin mato ina ka mo ka gor mo ka sa dan tema mo ka foke koli mo ka foke kori ala ko mo ka dimme ka bali soto. Jooni, men waawataa awgol, maa mi wi'a yunngugol liƴƴi, remugol maaro. Maaro accii moƴƴugol e leyɗe amen. Tawi le ado hannde, ndii leydi no moƴƴunoo, hindi ñolnoo. Kono hannde, fow bonnaama. Jittan kesa de nan ni yibirin ne ni to num few yibirin ina fama lelere ima le to mane fara gbele ka yibe birin doga ma khene yibirin kesa de nan ni yibirin. Kono to ta birin barakana. Kilo gooto maaro ko 6000 faran Gine. Si tawii ko maa soodaa kilooji 2 maa 3 fii ɓeynguure maa nden, taw si ɗum yonay? Oo'o, leydi ndin bonnaama. Adi kile firin han kile saka e sana sara mo woni ka dimbaye na wara lima. Amu wara lima. Mais boxi barage kana de.